يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. بالعالمين والعاقبة للمتقين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. إن جوكان بولي دي دو هديسي جي كيتا جي سوما اي إن دون نمبولوانا مسألة جي حالا سوما اي قطو يوان ناي واتا مودي بومن لمتاني إن خوجي لاتي دي جيوان دي سوما اي ورو توكيتنا إن هادو بمسألة جي تمتنا دي المفطرات وغير المفطرات كويواتا بي كويواتا هديسي وال تقول وعن أبي هريرة قل إمام حديث يقول تقول قل حافظ ابن حجر رحمه الله سجن إن قال الله النوم نس مو الجنة هو تندر الجنة جي وي وعن أبي هريرة رضي الله عنه حديث الجبان قل أبو هريرة الله يرجو قال أبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلاد ألا مجمع كذ نمتبت دومود وي من نسي وهو صائم أن ججت الهالي ماكو وقتها ويججت أن سومي فأكل أو شرب ونيامي نيامدو نيامي تندو أو شرب واللبو ويري ونديار تندو فليتم صومه وتمتنا صوم يرماكو فإنما أطعمه الله وسقاه ألا أن يمنمو ألا أن يرنمو ويبأن ويبتا كدي تؤتمتنا صوم يرماكو دو حديث والتوكتو أنقول جابو دو يمول ما جمن وهو حديث من حديث أوي وللحاكم إمام حاكم في لنا كئن النبي جوي من أفطر في رمضان ناسيا كومو يبي سوما يري هاتو كم كومو نيامي يري نياما يرى وأندا فتي هندي وندي بو نانيام غو يرغو نيوان سوما يري تو كلا هندي نندي غو دوادي أندا من أفطر في رمضان ان جود سوما يمودوم ناسيا وأندا وججتتو فلا قضاء عليه ولا يبقوني دوماكو ولا كفارة ولا بو كفارة دوماك وهو صحيح مسألة ولو انت منانغو فائدة ما قل هاكو لارني يو قصوما يبي جماع تقولو أندا لرو دنا حديثة ول أرانول وهو حديث الباب حديثة ول موضوع ميدن في درسنا في هذا الصباح. إمام ابن عثيمين رحمه الله جل وعلا وبيها حديثة ول نقولو endo paidito faidaaji duddi jamu der faidaaji paiditi toden aran kam jarayanun nisyani ala bani adam yajjitid godum dum hunde doggande windande do bibbe annabi adam fu bimaana walaki san dum der bibbe annabi adam yajjitid godum do dum hunde foti de fe'o goddo goddo foti yajjita bo gallabi foti goddo accha hunde de hani wada walla bo wada hunde de hani ta wadai e bima accu nyamgo ayejjiti anyami na accay nyamgo hada yusamma nisyanan walla bo asakla kenon banni dhulun nafs modi bebi nafsu mada do wodi ko sakli dun walla wodi hunde wadi anda banni atawi himbe don nyama asakla ken nyam duman fottini ma akalta akalta ma'hum aw sharibta أو شربت معه تدوبن نستندر نستندر يجتيل قو أسندك كم النسيان من طبيعة البشر يجتيل قدوم نستندر نبي أكبي آدم تكرى بيمودم قام النبي جوي عليه الصلاة والسلام من نسيا انججتيل قو فائدة والدى والبو نججو بيججتيل قدو هندمان دي أيبتا بي آدم إي آدم أيبتا كنغم ويجتي يجتيل قدو نادم أيبه كوادي وبيلي أنه من طبيعته نغم در أبي أماكو يجتل قدو وني ولو كان سببا للقدح تو يجتل قدو دم سبب والنقل بي آدم أي برتبه ما قل
bi adama geldol mako jabatake be bi amo wane wadi kaza o fudda ha inago be mo kai o yejjiti non o deititana yaqbalu udra jawmira o ma wi matanyam der sumaye nyaloma anyami be bi ma anna asumi bi ami yejjiti allahi wala ko watte walla nanon falyutimma falyutimma sama qubila al'udhru li anna an-nisyana min tabi'ati bani al-bashari bani adama o wi fa'ida wal tatabul dalila ma golgol hadise wal gol do sogga hakitaaji sumaye annama tarattaba ala an-nisyani fala ithma wala dhanba alayhi kala ko wurti der yejjitir gopat goddo nangirtake be mudum wala zunuba wala bo fa rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana allah cendo jabana ke annabi jo ha mas'ala jiman allah cendo bangtani ummatore mako annisyan der ko hollata en dum hadise wol gollo fa inna ma at'amahu allah wa saqahu allah nangiraymo be yejjitirgo majum man o waddi hado ba'd al athar ko hollata annabi jamaado yejjita annabi jamaado yejjita na hee kam huwa afdalul bashar huwa afdalu bani adama o bi annabi jamin alayhi salatu wassalam julani yimbe nyalde wonne fere jemma o juli o jangi ayaje dudde jamum asaiha ayaje o jangi go o diwi aya ngotka wodi aya o diwi amma wala bolwudo der sahabo en falamman sarafa de otimmini julgo zakkarahu biha ubay ibn ka'b radhiyallahu anhu ahadu hafazati kitabillah koto der hunjibe deftere allah der be annabi jo manino jangirde mudum o wi rasulullah sallallahu alayhi wa sallama aya kaza der aya ji janguda do wodi ne diuda annabi jo wi moyo halla zakunta zakkartaniha wakati man do na sifti nor tamno aya man nyalde wonde fere bo annabi jo min alayhi salatu wassalam do jula ha sare mako annabi jo min alayhi salatu wassalam wi o diwi aya der ayaje goddo o wi rahimallahu fulanan nde adon nanmi aya do mi diwi ka andi mi diwa gagam allah hinne laqad zakkarani aya kuntu unsituha o sifti noriyam aya mi yejjitikano mi yejjitina maka ni kam anna rasulallahi an yansa alaysa kadhalik li'annahu yajri alayhi min tabi'ati albashar ما يجري على غيره من بني آدم أو مثال جبنيرو يدود إجام يجتيل غرو نادم أيبة يجتيل غرو بي آدم جلد تنتيرو ها مسألة والماجمن وسبيدو مثال جديدو فائدة والنيابول أو جاومراو هن يمودم وهن يندو وهن يبيشيرو جامم رحمة الله واسع ببني آدم أو يدركو سبوتو فيشا غو هن يماكو onangiray en be ngejjumeden onangiray en be yejjitigo ngam hinna e mako dadi tikere mako dalila man tajawaza an hadhihi al ummata an nisyan yejjitigo do o yafani ummatore ndero o wi wa hadhihi ni'ama do dum moyyare en getti allah do moyyare man mas'ala wal jawabul o wi kugal gejjitido lincititake her mudum to goddo yejjiti wadi hunde do kugal mako la fataake lincititaake her mako o wi ngam o huwi ngal bila subbu mako bila yidi mako o anninaaki be suftugo mako o yidi ludgo inna ma hunde man wadori mo non o wi to paiditi den hala man annabi jo fa inna ma at'amahu allah wa saqa na kan ko nyami allah nyamni mo ngam onufaaki ngam onufaaki nyamgo kugal mangal lincitaaki her mako o wi hado fa'ida wal jegol annal akla washurba mufattiran nyamgo be yargo do ha hadiselo en pami yewan sumaye ko moy nyami yari be amdu sumaye mum yewi walla nanon nyama yara do andi jitai der ko yewata sumaye nyama yara anda yejjiti der ko yewata
der ko yewata sumay o wido en pamidu ma hadise ol gollodo o wi fotan kalkal nyamdudo akala aw shariba non annabi jo sefay kala ko nyama kala ko yara pat kala hunde yottinde aredu fu yaban o wi foti goddo nyama hunde o wi ana kanko hunde man nande harnay mo de kana sumay ma ko yeway la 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 hunde kam to a nyami kam patto dum nyamgo dum yargo kam sumay kam yewi sawa ko nyamda be ko jarda man nafan nafata padiyewan sumay fot gota bana wodai Allah harmini fot gota ba min al khaba'is to goddo fodi taba o wi nana hargo en wiya musumay ma yewi wallahi yewai nde man nasay der mako na nde nasin der mako to goddo wiya yo min kam na marori nyammi sumay am de kam yewi o bo wiya kai min na hunde nyammi do ma nde torriyam mi do doggina en wiya man bo sumay ma yewi non ko dum dajje nyamda ma yewan sumaye ko dajje al aklu ala al itlaq laysa khassan bima yanfa'u na hunde man latine nafande wala harnande konandi banni fa o wi khulasa ko pamete na hadise ol gollodo ki tawari do nyamgo be yergo yewan sumaye nafan nafata pat torran torrata pat o wi der mas'alaji daranan di mardi alaga be mas'ala wol gollo wodi kuje don de nasta bandu bi adama de nafa goddo amma de nastirai bandu bi adama gal nyamgo be yargo nastirai bandu bi adama gal hunduko to dalila man o wi wodi qaida wol don wodbe der modi defte furuwa do be do kutinira qaida wol man o wi amma qaida wal man gol sahaki be don bi ayo al wudu'u mimma kharaja wal fitru mimma dakhala nangar damma do wonnoro be ko wurtoto sumay bo do wonnoro be ko nastata ana nyam go yar go alaysa kadhalik e nangar dam bo do wonnoro be dume do wonnoro be ko wurtoto owi mas'ala wallo laysat ala itlaqi ngam hako dar sere janguden kenya do nawodi kuje do nasta goddo pinari nasaya goddo na yewi mo sumayna nyawdo gite na do to baleki gite na ma dakala shayfi dakala shay'un fi wodi ko nasti der gite mako bal fotima wayba dakam man ha hakko nondol mako me ma zalika la yanqudu la yufsidu sawma dum wonnata sumaye mako en nannobe bo ha darsere saline ma zakara kuje dudde jamum bate ko nandi masalaji banni walla gi'al non foti nasta der goddo na dum hunde nasti der mako lakin na la yafsudu sawmuhu o sakkini masalaji dudde jamum o wari ha masalawol gol chappiden do mudum don larani masalawol gol jangeten do o wi her zaman men jotta do wodi kuje don jurkes iti kal ibar allati yu'alaju biha oy bana bate e bibbe adama nyawndorto be mudum bate man bo kanje den goni tiggeteede do laral e tiggeede nasta der laral goddo nawdi ko nastina nana segal hunduko nastegal nyamgo nastay gal yargo to gal ko andete bangudum do wangi ha yewgo ha hita goddum nyamgo dum yargo oy babate tiggeteede ha laral walla de tigge ha dadi walla de tigge ha kusel imma fil lahmi wa imma fil uruq fahal tufattir aw la aw hal tufṭir aw la dengewan sumayna dengewata sumay o wi al jawab la tufṭir jawab dengewata li annaha laysat aklan wala shurban nadum yam dunadum nadum yargo to goddo dufage batal pabboje batal pewri batal kaza ko tufido o nastini hunde kam der bandu mako amma hunde ndedo do laysa bi ma'na al akli washurbi mana nyamgo be yargo do nastata hatun balma sheikh wi wakkat verete tufi goddo batal dolo mako besdo walla nan batal besdamo dolo to dum hunde nyamgo yargo kam na dolo besdata ko na oharanno alaysa kadhalik to o wi laysat bi ma'na al akli washurbi o wi dalila man foti be tufa goddo batin din en kenya ko ko be tufi mo man iam be tufi modum ha dadol be tufi modum ha kusel ha laral mako o wi
dum pat majum dum yewata suma e to wodi goddo aaji wi dum yewan bo waddane dalil fa yatina bi dalilin sarihin wadihin anna dhalika yufsidu as-sawm o yi mas'ala wal tokkotongol jongotirangol be mas'alaji bate do o wi bate de be bilata glucose don der maji wa halil ibarul mughadhiyatu التي تغرز في المريض لتغذيته والتي تسمى بجلوكوز هل تلحق بالطعام والشراب بناء على أنها تغني عن الطعام والشراب أو لا تلحق بها أوي باتي تشاود اندر مودم بلدم اندر مودم دم بمبيتا جلوكوز ها لبودو لبه توفتا ببيلانتا نيو بزمن من جتدو باتي من لنندن be nyamdu be njaramna walla de nandata be nyamgo be yargo to sheikh nde fe'ini mas'ala wal majum mando o wi foti bi en wodi ihtimalu don enandai be nyamgo be yargo kam o wi ihtimalu don sedda e don nandi amma wodi ihtimalu el pamarel sappoto de nandai be nyamgo be yargo o wi ko sappoto wodi fargo hakkune maaje de nandai chak 100% be nyamgo be yargo o wi ko sappoto do man kam nyamgo be yargo kam goddo matan dakam to ngati nyamdu wala nanon wala to yari ko yarete o weltinoro be man bo to o wi bate de bilete goddo man do weltinorago be nyamgo be yargo do ko nyamdu don der ton njaram don der ton bo fere ngam dum jayniti tamo ha nyamgo dum jayniti tamo ha hayar go wi'an o dom di be dokka mo ndiyam walla nanon ko ngam ndiyam don der ko ngam dum ndiyam be jillata be sukarji be bilana mo bo to o wi wodi wajhudon ko hollata annaha laysat bi ma'na al akl washurbi o wi waqad yuqal amma foti wi e kadi innaha mufattira bate bilete de perfusion je bi'eten do marde ndiyam be glucose jido o wi foti wi e bate man de nastan der kuje gewande sumaye ngam wodi galde jayini tirta mo be bilanta de do her nyamgo be yargo ngam docteur en mbolwi kuwi yiama goddo foti nyamata yarata nyalde wala lebbi o heni to robe bilibili je mantan o wi do dum anda dum dum gi'a dum bo andal sappake do man goddo ko nyamay yaray to be do bilana mo bate tan nyauman sati o jotto lebbi o do yeda so ina nyamgo kam baratamo wala na banni ko wadi ngam nyame yare don der bate man o wi hunde lati ne marne ma'na bakabo hunde man do nde haute her kita be ko annabi jowi nyamgo yargo yewan suma yo bate man de gewan suma e de gewan suma e goddo o wi to goddo wari wi en yo dum fu dum bate on bi dengewan dengewata limadha tufariquna baina al-ibar ko wadi cenditi ton hakkunde bate walla bi on fuyewan walla bi on fu walla bi on fuyewata o wi al-jawabu ala dhalika jawabu do iradu wol goldo o wi haqnu dami la yughni an al-akli wash-shurbi o wi to be ko iko iam der sereng be lowani goddo do dum jayniti tanyam go be yargo o wi non to be ko ibatal pabboje walla ko nande bom be tufi goddo jayniti tanyamgo be yargo o wi fotima dum besda mo suno nyamgo be suno yargo be bi amo yowda law ya nyamo ibatal do ngal yilete hore batal ngal be tufi mo majum amma batal perfusion do kangal kam ngal nyamnan mo ma kangal kam be biata mo nyamdo na nyama yide be tufe ngal be biyan mo na ngam dum nyamdu kanjum ka amma ngala ka foti be jama mo nyamdona a nyamdona nyama hiddeko be tufamo ngal o wi hadha farqun jawhariyun ko wadata cenditen hakkune kita bate majum man imam ibn Uthaymeen rahimahullahu jalla wa ala o waddi kadi bo mas'ala wol gongol fere herpes dan goen ijtihaduji modibbe ha ko larani mas'alaji bate man do o sappido hala ka o wino nane hala weltinorago be nyamgo be yargo be soyde weltinorago be nyamgo be yargo
o wi do man bi en baate al ibar baate de do bilete de man ihtiyadu kam kongol gotol chaahingol bi en de gewan sumaye de kam bi adama to o mari haaje hutinirgo baate bile bile do sharia dagnani mo nyalla nyamgo nyalla yargo o bilade o nyalla nyamgo nyalla yargo jazalahu jazalahu an yuftir to o mari haaje man to mo to docteur en bi mo dole sey be bilana mo non amma to en bi mo ko be bilana ima jotta ha jemma be bilante o wi do kada taw yewa suma yere mako kadi ngam dum yewan suma yere bi en mo to sati doma la ba'sa bitanawuliha wa yajuzu lahu an yakula wa yuftira lekam nyamgo be yargo be ko nandi be mana mum pat kadi o wi to en limtan ko yewata suma yere be nal aklu washurbu wama fi ma'nahuma tambi a nyamgo be yargo non darora nyamgo yargo be ko nandi kalkal be nyamgo be yargo fu don der kuje gewande suma insha Allah ragare hadise jiro sheikh tammi limtan go en ko yewata suma e daga fuddam fuddude ndo o tambi limtan go en go o didi tati nay jowi jeego to amande ke dum ko luti dum kam pat yewata يواتا سومير ويكون عندك علم تضبط بذلك هذا الباب مرا اندل تونغودا غام اندل لودوم هوندي سانكيتيندي ولا ناباني اما تو ريكابيتيلا ناما هوندي لابيتينا ناما اشرحنا ما باو من بندوكيما دمودو مختصر مفيد دو اهيبان اندل توت كونغيدا توت كو وادي بات اندان دو ييوان اندان دو يواتا اهيبان ديدي نو بيتينودا او وي ندكام هادو chapoden do kita be dammudum garka hadise wol gollo nya sumago chumi do do ko o nyami o yari to o woyti sumayere mako yewata o wi besden kadi bo ko o haribo walau shabia walau rawiya ko o hari haredu mako hewi tangaram biya mo kayya doni yejjitirgo ni redu hewa walau shabia hijjitir go kana to ayari wo bande ni tema o amma verre man pat ko buru man du panjara banni ha mata adomditi o wi walau shabi'a aw rawiya do ka fanna to hijjitir go man do man kugal man gal hu gal wuri kam to o wi kita man do sedata dobbe kugal gal o huwi sendirta o jodake o don nyama o don nyama o siftorai sam ha nyamdu timmi suma e mako don o ummake kadi bo dilli a bal fere o tawi yimbe don nyama o yejjidi fayin kam bam bam o don nyama fayin en biata mo yo kai an kadi doni suma go nahnu nara an nisyan hada ngi en yejjitid go do don na wala to yejjitid go don kita don to yejjitid go wala kita wala o wi bi haythu to goddo man o yari o ho ifaina o yara ei suma e dei to o yerbi kam huna na yejjidir go kam timmi wala timmai to o wala kanat jura wajaba ala an yamujjaha to ni o hoi o hebbini hunduko mako ko nyamete man o siftino rama na nisyanu kam sotti o wi hado wurtina kadi o tuta hunde man tande nasta ngam zala madha زال النسيان ولا يجوز لو ان يبتدعها دغنتاكم اومودادوم لان الحكم يدور ما الاته غام كيتا دوتارو بي الا مودوم فنا او دويجيتي سوما اي ماكو يواي كو او نيامي دومي فنا او سيفتوري او سيفتي نوراما ادون ماندو تو وورني نيام دومان سوما اي ماكو ييوي تو او توتي دوم سوما اي ماكو لوتي اي غودو اون جيجيتي دودو to o yejjiti o nyami o yari do wodi ko ustiya mbar jari mako na wala sembi en mu o yoba ha o hebbiti na mbar jari na o wido bo wala o yobata o hebbiti na mbar jari je o yejjiti do o fotan kalkal be o nyama ngam na kanko nyami Allah nyamni mo Allah yarni mo falyutimma sawmahu annabi je o timmina suma yare mako do dhahaba ila hadha jumhuru ahli alilm kongol ngol chapiden do mudum hado do jumhuru modibbe fiqhu modibbe hadis de patbe kuwi be kita hadise wol ngollo to goddo nyami yari no nyamdu man yotti pat no njaram man yotti pat to anda o yejjiti
o yobata nyalde man sumayere mako wurinde sahake wala aibe ha mas'ala wal man bar jari mako ustatako. Qala ash-Shawkani rahimahullah kama fi nayl al-awtar wa qad dhahaba ila hadha al-jumhur. Hadise jidon hado en chapoto do maji nder ko hollata ko biiden ko o nyami o haari ta'wili huwata haton fanna odon odo yejjiti. San'ani soggi hadise wal man fi subul salam o wi kharrajahu ahmad an maulatin li ba'd as-sahabiyat. Imam ahmad wurtini hadise wal man ha yoga marado no debbo nder marado sahabo en wotbe rewbe o wi annaha kanat inda an-nabi sallallahu alayhi wa sallam nyalde wonde o tawama o don ha sare annabi jo debbo man fa utiya bi qas'atin min tharidin be gaddi be jo'ini dottandi ani nyamdu der tasawo be dotti be jo'ini kusel kusel be nyiri tharid fa akalat minha unyami kusel man be nyamdu wondu ha tasawo man thumma tadhakkarat annaha sa'ima unyami ha o hari o yejjitina o do sumi فقال لها ذو اليدين قوت در صاحب عندهم ذو اليدين ونندي مدو هذا في قصة جلد النبي جو سهو رسول الله ورد اسم ماذا ذو اليدين ذو اليدين قوي ميو الآن سيجوت تفترت عند كاردانا بعدما شبعت بعوان لأهارنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جو يدب من أتمي صومك timmitin suma yaramande yewai dhulya daini kanaydi sappa go dongotka walla nanon sey jotta ciftortande kardana nyamda nyamdu ndu funa annabi jowi atammi sawmaki fa inna ma huwa rizqun saqahu allah ilayki na an nyami dum alla nyamnima annabi jo la fay kugal mako her her mako na kanko wadi ngal bi ikhtiyariha hadise wol tokkotongol روى عبد الرزاق أي ابن همام الصنعاني صاحب المصنف أن إنسانا جاء إلى أبي هريرة رضي الله عنه قد وري أبو هريرة يستفتي بيامل يامل ما كودمه وقال فقال أوي أبو هريرة إني أصبحت صائما وطعمت مثني من أبي سوميري أمامي نيامي مي أندامي نيامي فقال أي فنسيت وطعمت فقال أبو هريرة لا بأس بأس ولا سومير ما وناكي أبو هريرة هجوتري بهديسي إنجانو دين ولا نانو ناكنكو في اللي دينا قال ثم دخلت أي أبو هريرة هلا أمتمي ودين قد كابودون كاكم مي ودي كاكم mi do sumi mi anda mi nyami kadi bo ngurti mi dillu mi jami ngilli mi goddo taw mi nyamdu ton bo fanasitu fataimtu ngejjitini mi ton bo nyammi man non ba nyamno mi hato fa qala abu hurairata abu huraira wimo anta insanun lam tata'awwadi siyam a goddo awo wai sumago amma suma yare maka hajo ta don maana man yaya maqalla wa fasada fasada so ngam bodo suma e kana ainan suma yare mudum walla nanon kanjum to gooje ndarake do na burnal himbe do jama jami manna mi anda mi yari himbe non jogi mongorore mi anda en bom hoyi mi ngati ato fuddam suma e goore de dabre lam yataawadi som o wai suma go walla lebbi o sumaki arafa re wari o sumaki arafa o yali himbe sumaki o nyamata na to andana o anda o nyama walla o yara shayi ko nandi mas'alaji bani walla bo sappore haram inda man lam yata'awwadu as-sawma idhan hadha qawlu jumhur ahli al-ilm abu hanifa shafi'i ahmad ibn hanbal wa jumla min ahli al-ilm bin jey be bi suma yare goddo ye way ko o nyami non du yotti ko o yari non mi o yari pat o yobata suma e mako wa qala malik wa ibn abi layla imam malik be ibn abi layla be bi هذا الكلام للشوكاني في نيل الأوطار من بي إن من أكل ناسيا كومو ينامي توني أنيامي أياري ودوي جديكم فقد بطل صومه
emi sumayre mako wonnake ha mabbe. Walazimahu alqada lismake mobo yobgo sumayre man. Be kujjotiri be mbiyo na nyamgo yargo kamna kanjum yewata sumaye. Yada'u ta'amahu wa sharabahu, nyamdo yarido na lam yada'u ta'amahu wa sharabahu. Modibbe lorti do mabbe be mbi hadithe wal Abu Huraira ngaddudon do bo na goddo goto tan fillingol Abu Huraira tan fillingol wala sahabo en wodde fillingol da dum habar goddo goto de kam na habar man luti qaida. Imam Shawkani wi hadha i'tidharun batil, do dum geldol bonningol hadithe wal ko goddo goto filludum to gol chaahingol wajaba qabulu tagot wajibi do kala ko mojo badjaba jaba hadise wal man tambi en yo hadise wal luti gaida hadise loni gaida be mbi na gaida woni na gaida woni gaida wal hadithu qa'idatun mustaqillatun fi bab siyam hadise wal Abu Huraira do kangol gol woni gaida ko dum e fu wara ma hedo magol non na mbi en gaida kam nyamdo yari fu na suma e mum yewi do kana dum hala non to hadise wal do annabi jo on wi nyam go yar go yewan suma e amma on gejjiti do suma e mudum yewai yo hala man kapat annabi joman alayhi salatu wassalam wika be man kongol mabbe gol do gol jiicha gol gola kangol tokkete modi be do limta kongudi modi be bannido hatta na'lama aqwala aqwala ahli alilm kambe tiditini be wi be bannido be anninaki lutgo nasi na anni ya habe luta nasi walla be pe anu hala rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa min bab alhifaz ala alibadah kanjum wodbe der malikiya ende andi hala kado kasahaki be robbe jumhuru ahli ilm wodbe bombi kai suma e mako kam na sahaki amma kadi onne se jamais ihtiyat wala mu andete o yobale tambar jari mako kanjum be bi sahha sawmahu wa yaqdi ihtiyatan suma e mako sahaki lil hadith amma o yobangan wala mu ngam wala mu andete to wala mu andete do anda makadi de andal wari kana wala seko kam kadi yo nyamdo yari gejjiti do mbar jari mako ustaki suma e mako ye wai hala man chahi katabitir kan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithu abi hurairata ngol janguden en nanbe muttafaqun rawahu al-bukhari wa muslim hadithu ngol jangeten jotta do tammi ngol wargo do rawahu al-hakim hadithu man bongol chahi ngol kangol bom to ngol memi kala none fitrikam no none fitrikam pat to mas'ala wal tokkotongol haado o wi yewugo suma e dum kam be soinde yewugo dum dum haadan ha nyamgo be yargo tanna walla goddum der ko yewata suma e bo to a wadi dum a anda nastan der maana nyamgo be yargo هذه هي ماذا هذه هي المسألة دليل من مودي شيخ ابن حجر رحمه الله ايوا للحاكم وجواب كدي حال مفطرات بيجيت غمان من افطر كومو جو يوري بلابي يوغو سوما يفات ناسيا تو جيتي ها يوغو من فلا قضاء فلا قضاء عليه ولا كفاره او وي حديث ولغول لغول دون ناندي بي ارانول كالكال اما غول ماري بسداري دو غولا بسداري مان دو تو غودو موبو داكي بي ديبو مو او يجيتي او تشومي دو دو اسداري جي وني حديث ولو غام كوجي تاتي غيواتا سوماي بانغودي غاردي حديث مان لوتودي بو ناستاندير ماجي يدا طعامه وشرابه وشهوته suno mobo dal be debbo walla na banni en bino to goddo jippini mani batala sawmuhu enoyto o mobo dake o yejjiti bo dum wadanna dum watta to annabijo wi man aftara o wi man akala aw shariba to modi be bi goddum bo nasti der anwa'ul mufattirat al'umum duna at-takhsis bil akli wa shurbi hubi din go hala wal man bila herdin gongol nyam go be yargo de kam toni nyam go yargo yewata suma e to goddo yejjiti modi be bi
banni on ukkiɗo ha yewugo sumaye man kal jima'i mathalan nasiyan fa innahu la shay'a alayhi wala qada'a wala kafarata wala kondo mako o yoɓata o tokkitina sumaye mako o acca ko o waɗi man to o siftori to o siftori o kontini ɗo kugal man sumaye mako yi bananɗen tafsil nane o yi wa hada huwa sahih ɗo woni shahidum her konguɗi modiɓɓe wodi wiɓe sumaye mako yewi nandi dinayi ko nandi masala banni nandi dinayi ɗum ɓe ñamgo ɓe yargo o wi lakinna hada huwa sahih to kanjum woni shahidum kawtuɗo ɓe kore muɗum fi nahar ramadan to o lataki o gijjitiɗo fala shay'a alayhi wala qada'a wala kaffarata o wi wala farɗu hakkunde ñamgo ɓe yargo ɓe jima'u sinaha ɗume sinaha tekkingo kaffara tan walana banni to goɗɗo ñami yarima yoɓan noon wala kaffara walana banni e to o moɓodake ɓe debbo mako kanjum wonni mo sumaye ɓe anniya bo o yoɓan o waɗan kaffara o wi ɗo tan woni farɓu hakkunde man yo haalawol man bo annabiu jaɓake dow magol fala qada'a wala kaffara o wi ko moye yewi sumaye mum ɗo yejjiti fala qada'a wala na o riwi kaffara to haalawol ɗo warayma mbiyen yo a'a jima'uɗo ta podnen ɗum ɓe ñamgo ɓe yargo ngam batte man feere feere batte man yewgo kam ɗo hawti amma to ɗon mari kaffara ɗo wala kaffara yo annabijo yo fuu kaffara wala to goɗɗo ɗo yejjiti kam o anda ko waɗi ngam kiita mako feere ɓe modiɓɓe ɓe gaɗɗo kaya huna masala won ɗon ha ko janguɗen nane imam shawkani soggi nder hujjaji wiɓe suma e goɗɗo yewan to ñami to yari walla to waɗi jima'u kala ko yewata suma e pat woodi masala won ɗon ɓe ko ingol goto nder modiɓɓe inde mo ibnu shaban nel malikiya goto bo ibnu l kassar ɓe mbi hadiseji abi hurayra janguɗen ɗo suma e ɗorayere ɗum wolwani ramadan to ɗo bona jawabu man koyɗum fi ramadan walla na non fi ramadan fa hada hamlun fasid wa atidarun fasid ngam wari a hadithu abi huraira attasrih bimada attasrih bi anna dhalika fi ramadan o wi nder kaye fiji hujjaji ɗi wonnuɓe suma e ñamɗo anda yari anda ɓe jogi ɗo min al gharaib o wi tamassaka badu al mutaakhirin fi fasadi sawmi wa wujubi al qada'i bima waqa fi hadith al mujami'i o wi wodi lafas wari ha nder defte hadis goɗɗo moɓodiɗo ɓe debbo muɗum ɗo annabijoyi waqdi yawman makana annabijoyi mo joɓa ñalde nde moɓodiɗa ɓe debbo maɗo to suma e timmi yo joɓa babal man ñalde gaɗa kaffara joɓa babal man sumayere ma yewi to modiɓɓe wiɓe ko goɗɗo ñami yari anda sumaye mum yewi ɗo ɓe mbi o ha hadisewol man na annabijo ƴamaymo ɓe amduna walla gejjitiɗɗo lam yasalhu rasulullah sallallahu alah wa sallam o wi amma aljawab o wi min jaboto on hadisewol man riwaya feere wari ha sunan saïd ibnu mansour monon kujjotiri ɓe defte nder defte hadis to ha sunan saïd ibnu mansour ɗo garɗum ha lafasuwol annabijo yimo yo tub ila llah wastaghfirhu wa tasaddaq waqdi yawman makanahu hadisol man ngol rawahu lhakim fi lmustadrak tub ila llah tubu ha jawmirawo tedduɗo ɓangiɗo o wi en andi bo tubu ɓe istinfaru kam innama yakunani anil amdi la ani nisyan to ɓe mbimo tubu wat istinfaru kam na o amdinake walla o amdinaki gejjitiɗɗo kana ɓe mbiyata ɗum tubu rabbana la tuakhidna inna sina allah arti jaɓi wi qad faalt gejjitiɗɗo allah nangirta ɗum ɓe ko huwi ena en mbiyata ɗum tubu ha allah na wala ko usti ha mbar jaari mako hujjotirgo ɓe haalawol ngol ɗo ngol ɓocata boliɗe man kanjum imam san'ani fi subuli salam nde o wari ya hadisewol ngol ɗo ɗo ha fuɗɗam hadithu abi hurayra fi bidayati sharhi dhalika to mi yejjitay qala rahimahu llahu jalla wa ala o wi khassa al akla wa shurba annabijo seefi ñamgo ɓe yargo ngam ɓurnal fuu kanjum yimɓe gatta walla na banni jima kam nana ɓurnal walla ɓurnal amma al akle wa sharb akthar fi lyawm walla na banni o seefi ko suma e yewrata ɓurnal amma
kala ko yewata suuma e kam pat nastan nder nyamgo be yargo, ngam nyamgo be yargo wala ko yotti ɗum. Mi tammi luttuɗum pat to goɗɗo nyaman yaray wawan waɗgo ɗum na, wawata waɗgo ɗum. Fakassa dhalika, ngam yimɓe ɗon naftoro be nyamgo be yargo ɓurnal fuu. Kanjum Allah wi inna alladina yakuluna amwala aliyatama, o nyami e to o nyamay o ɓornake, fotatana fotan. Khassa al akla li annahu afdal wujuhu al intifai bil mal, ngam ɗaɓɓitanɗo jawdi fuu ngam ha nyama wi walla na non. Falidhalika khassa al akla wa innama ghayruhu dakhilun dakhilun fihi. Sakko ma hadise wol ngol ɗo ngol sappake dow dow mas'ala wol man bi shaklin wadih. Sheikh wi law qala qa'ilun, o wi haala mooɓo dallo en mbi ko goɗɗo mooɓo di be debbo mi yejjiti ɗum suuma e ɗo, o wi noon haala man woni ka cahika, to a yiɗi hujja gotka bo, o wi'a o ɓesdani. Allah wi rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, o wi haala ka Allah wi kaɗo ammun fi jamil ibadat, haala man ka nastan ha kala dewe pat, ko moyjo to wari wi nyamdu kalarani kalaranai jima'u pat o waddana en hujja. Fa ayyu insanin yadda'i anna ibada min alibadat kharajat min hadha al'umum, no goɗɗo wirata wodi dewal ngal kam to a waɗi a yejjitima dewal man Allah ceni ɗo nangirta ɓe ko gaɗɗa. La yakhruju shay min alibadat man idda'a ghayra dhalik fa alayhi bidalil, o wadda hujja. Sheikh wi to a yi goɗɗo ɗon nyama yara o yejjiti ha ramadan, wajibi ciftinoramuna walla na wajibi? Aljawab, o wi na'am yajibu an tudhakkira, dole ma an anduɗo ko o watta ɗo o yejjiti dole ma sey ciftinoramo, mbi'amo nyam oɗon nyama watu hakkilo de ɗum suuma e gonɗen. O wi hada yajib ala kulli muslim li anna hada min babi ta'awuni ala albirri wattaqwa, ngam ɗum nasta nder babuwol umrore Allah wa ta'awanu ala albirri wattaqwa. O wi noon to a yi goɗɗo ɗo juula o yejjiti o jotaki, a wiyatamo jotana, a subhintana, li annahu nasiya, ngam o yejjiti dole ma nde an a yejjitay aɗo andi sina mbiyamo yata. Walla a yi goɗɗo ɗo juula zura noon o nangi jowabre, a wiyatamo a ɓesdina. yajibu aleyka an tudhakkirahu wa hakada. O wi noon to a yi goɗɗo ɗo juula lumci mom ɗo be coɓe, andi bo walano julda be coɓe kam, wa huwa nasin wa huwa aw jahil, yajibu alayka an tudhakkirahu. O wi to banni mas'alawol man ngol woni. En ɗo luttiri mas'alaji seɗɗa ha ɗo, en ɗo akharna jangugo ɗi ila addars alqadim insha allahu jalla wa ala. Maɓɓiren ɓe fuɗɗam darsere warande man mas'ala hala nyamgo be yargo, ngam en cappoto dow mas'alaji darananɗi almufattirat. Wodi kuje tati ɗon o tammi limtango en. Jahilijo anda kiita hunde man, goɗɗo gejjitiɗɗo, goɗɗo dolaɗo be sembe sey o yewa, sey o waɗa hunde nder ko yewata suumaye. Haalaji tati ɗiɗo ɗo, al ilmu adhikru adamul ikrahi, kuje man o tammi fistugo boliɗe ɗuɗɗe dow maaje, o sappo bo dow misaliji feere feere, o limtana en bambiɗen naane ko yewata suumaye ko yewata suumaye, o wadda boliɗe modiɓɓe dow mas'alawol man, o fecinana en boliɗe insha allahu. En cappoto dow yoga mas'alaji man, ngam ha fa'ida heɓa timmida her fayditago ɓe ande modiɓɓe sunna. Dare hadisewol gotol walla hadiseji ɗiɗi, Allah moƴƴa dow modiɓɓe wa yaftah lahum min al ulum, maɓɓitana ɓe ande istimbadji feere feere, feɗa mas'alaji man to wodi kiitaji banguɗi ɓe gaɗa istimbatuji. Hada min fadlillahi jalla wa ala an sakhara min ibadi ulama wa du'at, o elti nder jeyaɓe mako modiɓɓe ɓe jamen ande ɓeɗo andina en enen nde en anda, keɓen paamen dina labka ndewen Allah dow basira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.